رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد نبيدني عندك كله الشرل دون مبيد وقلفه في الشرل فاهم دون ودي إن جايين الحالي دولة وحالين فردك الله درنا يحال عند أون كدي أن جدنا تندك فاتي الشرل دون ندم نكدي كهو يانات كوي من ربي وأما الطلاق فهو مأخوذ من قولك أطلقت الناقة فانطلقت إذا أرسلتها من عقال أو قيد فكل ذات زوج موثقة عند زوجها فإذا فارقها أطلقها من وثاقه وأما الطلاق تايكو شيرغال فهو ندوم مأخوذ جغا ومن قولك كأمر دي كونغول ما أطلقت من فيلتي الناقة نجلو بابا فانطلقت بفيلتي كبا تونغانو با مي حبيتي با يهي دومون اذا ارسلتها سا ويلتي با من عقال عمر دا تشانول عند سا حبي بوغول حبي هوندا ساني دوم جولار تيند ولا بنكال تينغال دون تان وانا تان يرلو دبوني كو بوغول حبا ماكو حبا داندي بوغي تاتي توتا غوركو جاغي سا سيري سان ووبي او في بوغي ا جاغنو هوندا بوغول ا ريني دوم sa woppi bogol tan dasati halawol dum non ida arsaltaha min igalin sa vellitiba chaanul mabba aw gaydin walla ko tongol ka tongol on yahan tongjo yahata ari a tongiti daci yahata lawol fa kullu dhati zawjin kala dabba jomira wa gorko kala dabba jogido gorko musaqatun ko tongado ende zawjiha do jom galle makko do ko tongado ha tiidi bogol gol totta jom galle jagge juude mum fa ida faraqaha so seri debbo o atalagaha o welliti debbo o min wasaqihi e tongi makko o habbiti on yehi lawol waddalaagu non ko wiyete cergal lughatan to bange demgal al ingida ko tajje taji ay kam jokkondirno sa yi o tan jiya o sabi ceri tan bogol gonnogol hakkunde mabbe gol ko tajama wa dhahabu e jagol taji yehi dum firtata bangi lugha wastilahan non to bangi istilah fiqhi yankobe hallu ko firtude al ismati gondigo non hono boggol al munaqidati pibinogol bayna zawjayn hakkunde resundir be dido gorko e debbo stay desundiri way kono ko boggol habbindira hakkunde mabbe ni no gay garoji bayni gay garoji ko ngon dindina kabba ndiga yehi tan diga yadate ko non debbo gorko resundir be ko non bay sabe ciiri non way kono so gaydi gayni garde kabbitam gotere fotu fattinde mum hallu ko firtude al ismati boggol ismon haqiqa firtata ko ndenka andi gorko e debbo so be desundiri goro foko ko reeni goddo sabe gorko taga ko ene sokli debbo jonnon so sokli debbo o faddatombo o haadaro debbo makko do anani tawa yahando to harmi debbo on kadi ko coklowo gorko on kadi so sokli gorko o haadaro jom galle makko do ndeke ko denodiral goro foko ko reeni goddo o reenani dum diine mum wana dum non woni so tawi non be ciiri boggol tongunogol hakkunde mabbe gol ko gol taji fami o wi non wa hadha no shergal amrun ko fi ko hunde ne ganduda ja'ala hullahu ala wajidum ta'ala tawdo bi aidil azwaji ko juude jomirabe jom gallejen be shergal wona e jungo debbo woni ko jungo gorko so debbo huccitama wi mi serima hay batta bonnata ko gorko non so wi non mojjani famide duna zawjati ga suddibe non kanyumen do ga shergal no cergal ala ismayni adi koy facci didi mabahun hen cergal gotal ko dagingal ko hono gal don dala bu sunnat ko cergal sunna cergal dagingal on cergal sunna wa mahzurun e kadangal min ton cergal gongal gal ko sariya ko hadimi wa hono gal don cergal gal sariya hadingal non ko talagul bid'a kono so filhina wade yo rewne e sunna no sunna wi ni wadire non o wi cergal bid'a non wa hono gal don attala ko cergal salasan la bitati fi kalimatin wahidatin andor kongol gotal tan ay pamen don moji ay nel felti serde debbo wondata debbo ha o anda debbo o filima ande debbo kam so filima be nattat wondude debbo so filima ha filaru ndu laabi o lootima longal farilla ona do hande dagima be gartondira o wiya debbo ya mi yafi mama
ay ngal ɗo cergal ngal ko cergal sunna o yo on mi yaafimama taw kadi konngol gotol tan o tan ko ya mi seerima gotol konngol gotol so wi mi seerima laabi ɗiɗi o waɗi cergal bida moƴƴani so wi mi harminima o waɗi ko boni a faami de taw ko cergal gotal lutti kadi taw o wondani e debbo o kono so hoddirama debbo o lootima wuppi gasi ɓe gontidi laawol gotol o seeri o waɗi bida sabi so en koddiri joni debbo o toɓɓere ɓiɗɗo toɓɓama hen joni taw kadi kanko anniyaki artirde debbo o bel debbo o lorota ma o jooɗo juutendi cawgol ɓiɗɗo e reedu lebbi jeenayyi kam ne ɓurata ɗon ne ɓurta ɗon ne manque ko ɓuuri hewde kam ko jeenayyi haw jibinoyo haw entoyo fof a bon ɗon lepto ɗum ko bone caɗele mawɗe ndeke noon debbo o so fiilima ha laaɓi o seera ɗum so tawi kadi o seeri debbo o kadi ko ƴiƴam ɓesngu debbo ne ɓesni won ƴiƴam ɓesde kacco suwa wattude julde taw seerde ɗum nde kadi ko bida moƴƴani harmi walla amde ƴiƴam fiilayru o suwa taw laabde ummo kadi o seeramo ɗum kadi ko bida moƴƴani ɗum kam ni o artirat par la force o force taw artira tawde kay wona angal lumbi debbo gorko debbo artat alay sago ayi ndeke tawi hoddirama kadi o seeri debbo o yo accu tan debbo o wona ɗon ha eddamo joofa sabi so seeri hande am wawi joɗade ha wona yontere o wi kadi debbo o mi ɓeydanima cergal gongal o waɗi bida sabi so ɓeydi tan ɓeydoto hande gasi fof o wawi serdemo hande o jooɗo balɗe sappo e joyi o wiya kadi mi ɓeydanima gongal o jooɗo balɗe sappo e joyi kadi o wiya mi ɓeydi gongal nde gasi ndeke ɗum kadi wona ko moƴƴi ami ɗo kadi mbatten ɗo hakkille no fewi wo amma noon so tawi ko debbo mo ganduɗa piilortoɗo lebbi ko cukalel toxil wattani fiilade walla debbo jaaɗo ha yawti fiilayru ɓeɗo so ceerama kamɓe iddinirton ko lebbi tati ɓeɗo kam kala ne jiɗɗa a seerat tan eyi kala jiɗɗa a seerat tan walla debbo reedu debbo cowiɗo kadi ne jiɗɗa fof a seerat tan nde wonno on yaltintamo edda he tan ko jibinde on kam ha junnandemo edda makko kam koko fixe tan hay so gonditi hay so gondidani fof goto kanko ko haw jibina tan walla debbo mo kumanɗa a suwa tawa joftindemo ceerɗamo on kam eddinta ko ni on kam sa haɓɓiti ɓoggol ma tan goɗɗo ari ne yiiɗi haɓɓat ɗon e ñande hen tan wona ha ɓooya o wi moman qaala on mo wiyani li zawjatihi e joom suudu mum anti ɗaaligun an ka ceerɗo o wi debbo he mi seerima fa hiya no ngal ɗon ceergal wahidatun ko gootal saria jaggata no huccite debbo tan wiya mi seerima saria jaggi ko gootal ne wawi boom tawa nde o seerata nde amo fiɓi anniya amona seera gootal o wukkiti konngol ngol gootal walla ni anniya ala wi tan komi seerima o wiyani ko gootal wiyani tan saria artirta ngal koye gootal saria ñawata hatta noon ha yan wiya o anni o aksara ko ɓuuri hewde min zalika e gootal so tawi noon o fiɓi anniya ambon seeda debbo o yiɗi seerdemo ko ceeral ɗiɗi walla o anniyi seerdemo ko tati fiɓi anniya o wukkiti konngol ngol ay anniya o ko anniyi ko ɗemgal ngal rewi hen ko ɗum woni ko markata fiɓi anniya amon seeda debbo tati ɗe fof o yiɗi wadde kono wi anniyi ko hutorade konngol gotol so wukkiti konngol kanƴe fof ɗi jani o amma tawi anniya ala ko gotal tan walla mo jogui anniya ko gotal tan ha joni woni won ñawore joni o heɓɓiti o wi wal khul'u ɗalgatun ɗo jarten delle eyyi wal khul'u ceergal ndo ɓorgu mbiyen noon ɓorgu ɗalgatun ko ceergal ba'inatun ba'in la raja'ata duttingol ala fiha e maggal khul'u kadi jogui sifaji debbo jooɗo o haara joom galle makko oyi joom galle o nda ɗum ɗo komin rokkuma ɗum tino woppudadam mi hanti mi haarima mi ancima woppan ɗum noon nden ɗon hunde ande wawi tolnodirde e teŋe makko ɗe ande wawi mankude ɗum ande wawi ɓurtude teŋe ɗe hande kanko tan haari o yo anci wona amo dañ caɗele hay batte ala foof ko manquirimo kanko tan wi o haarima tan ne daganima jagga ɗum wona ceergal ngal taƴi taw ko kaalisu itte o iwa du o tottuma ya woppudande makko ko tottatma ko noon so yiɗi fota e teŋe ɗe walla manka ɗe walla ɓurta ɗe walla o haalda e goɗɗo on wiya min mami yoɓ kalis o woppudande makko mami yoɓ ne sella walla o huccita e gorko o wiya ɗum hokkam dandam hay buɗɗi ɗi mi rokkatama hokkam dandam tan mi haarima ɗum ɗo fof so tawi gorko o wi seeri ngal wonta ko bayin ngal cergal ngal yanat te hanti ngal o wawa artirde debbo sona so nimsi ma o ƴamta kadi ngal humte tan goɗɗe mbatte an faami ɗon ko noon won ñawore
la raja duttingol ala fiha e maggal wa illam yusammi non hay sinno inna dalagan cergal idha a'atatuhu so tay debbo o tottimo shay'an hunde yakhla'uha bihi ina bororo hunde de min nafsihi e makko e hoore makko debbo itti hunde e jungo mum wi gorko o jaggudo goppa danam gorko o jaggi sohlan ko mo yemi seri jaggude nde tan bonni dewgal wigol mi seri nde dum ko bonnugol courant non ko bonnugol sohlan yo beji tan so jaggi kali so cergal yen joni non wa arkanu talaqi shaldi cergal jogli cergal ko hakko cergal fawato dum haalante en shaldi cergal tambidi cergal arba'atun ko nay bismillah holdi al awwalu sallu adinu du mudi'u talaqi ko libo wa cergal cero wa sariya tesko cergal yenno nek wona neddo fu wa cer tabe jangi debbo wa cer baba debbo wa cer do wona gorko jonane kadi wa cer debbo jana ya mi siri baba famide wa shartuhu sharti makko kanko cerowo an yakuna ko ndado lato to musliman ko juldo taw kanko ko juldo famide fala yan aggude fibotako baladul kafiri cergal kefero kefero ne way wondude e debbo mum so desindiri en kon ngani ko debbo kari wondo do cera laabi capante so be naati l'islam min jokkan golle kadi ko seedo taskaki kefero ko manata l'islam ha gaso de cera sariya tasko asiri kono jomuni kefero de sidi cera dum laabi capante ko biden hayda be tulbe naati l'islam tan jokkat gonde gal tan wala sabiyu wana cukalel ka cukalel gorel ngel ma to ko jall dum sapay ndokku da dum debbo resi foti ko debbo kilifa foti ko debbo cukalel ngel ne kadi so seri cergal gal sellani an mawdo o ko ma ngaram yami tabiti wala mi riwti ngel kadi so seri fiba sellani wan so to ko taw o resi kono ko joganaado cergal gal ko jogana ko bali makko jogani mo cergal so seri sellata ولا من زال عقله بجنون او اغماء او نحو ذلك ولا كدي اون با حقيله مum ibi neddo mo yimbe gorko mo yimbe gandi o do haqqille ko jaado hay so seri debbo makko harmini harmani do kadi ma watti haqqille gandi tawni haqqille ko jaado tan fess wala haqqille on ya sahaji arta sahaji o do so seri cergal mum sellani sare taska way ko mo serani aw irma'in walla kay fadder ne faddi na faddi hanti ko di defti tan woni ruuytude haddile atan taw normal so seri sare taskata do no ala don aw nahwi dhalika walla ko nande dum wonna ne dani dani tan hoyditi wona ruuytude tan wona yuli seri debbum sare taskata ala non haddile ala don وينن والسكران بخمر أو نبيذ المشهور نفوذ طلاقه والسكران نبا مندل بخمر تاو سانغار او يري أو نبيذ ولا كو جيده ciofnaade arben bala non defta ko mbere may ko zini ndendi men le jede godde be ciofam ne weli yom yar tan mandila famide de do didi so neddo yari sangar ha haqqille mo wirni o seri debbo makko kongo didni to kongol burgol jogaade dolgol wi ko ciargal ma yen won kongol minton gol yeccitaake kol gol wi ko yanani gol yeccitaake sabi haqqille ma ko an tay itim gonga an tay itim gonga famide sabi kaadi kam ko Allah adde ma Allah bawda kaadi wona doyngol ko Allah adda ma Allah ko bawda faddere ko Allah adda gonga kono sangar jeftu botel sangar yara adani sangar ko bonnata haqqille tayda jarda sa seri tan ko asiri est ce famide ni woni nawol gonga no dum woni al mashhur ko lolli nufudu ko siide dalaji fi cergal makko ko mandil gala hu o wi dum fil jawahir daftar bi tan jawahir wa zahiruhu tenji deftere nde mayyaza foti nde o mandili de ambo falti ande mandil go fasanaji mandil do jaado ha hebbe 50% e jaado ha 100% ganga foti ko 50% o yara so seri yanita foti o yi ha 100% ande jaado ha 100% o leydi montara ko asmane makko asmane montara ko leydi Allahu akbar on han tan ya way ko nato wonder woni ndesa walla ambo heddori sed mo jari tan ha keeci ki yori mo ando hertata natti hertude wawi halde hunde fo wawi wala da wala wawi ha yimbe kono mo heddori haqqille o fodde zahir halaka ni lenni kam ido fo nawdi fala hen cerdo fo cergal mo yani tan woni ko buri lollude hen gonga joni no wi wahtaraza o rentori ma non be gawlihi e kongol makko
بخمر أو نبيذ أما لو شرب لبنا أو أكل طعاما حلالا أو دواء فسكر منه فإنه إن طلق في تلك الحالة لا يلزمه طلاق إجماعا ورين تريما كو وي ان دو يري سانغارا ولا جيدا تشوفنادي اندي كو رنتو أما جاء لو شرب لبنا سي ندو يري كو سام ديردam ko sam yaake tan beldam tan mandi ko neddo bayru nyamde ko weli anda ko nyama tan ko metti nyamde mettunde tan ha dum tan andi hande non burana ko sam yaake tan waddana hen lacciri maaje yalla furan dade furbi tan no o mandi o mandi o seydi deb mako aw akala walla nyami ta'aman nyamde halalan daginde walla nyamde tan daginde aw dawa an walla ko safara on lekkiki o yarna tan fa sakira o mandili minhu e mum o so seydi bonnata haybat sabi ko sam ɓuura ɗam naggete walla ngelo walla mbal walla ɗum ko herma ala herma tew nagge walla tew gertogal defaɗo ha feewi ha moƴƴi ɗum koye bonani kono kanko ma ko wawani ɗum no feewi o ñamatino mandil o seydi debbo makko ɗum caɗele ngala ɗum wona caɗele tabi aada yaadani neɗɗo no ñaama kosam nagge mandil aada yaadani ko jolata tan kono yaada o wi fa innahu ko woni fi kanko oɗon neɗɗo in ɗallaɗo so seeri debbo makko fi tilkal haalati e oɗo sifa nde o mandile kosam ɓuuriɗam walla tew walla ko nandi hen la yalzamuhu talaqum cergal waɗɗaki ijma'an kadi koye kawral seereɓe foof kadi fon kawri a batta bonnata الثاني جوك دو ديمورو hono saldu dimmuru e caldi cergal minna ko nayi en kali wotur lona dimmuru ndu al mahallu ko nokku nokku do cergal gal yanata do wa hawan dum az-zawjatu ko cuddido serata ko debbo ay taw la budda ko cuddido on serata tigi neddo mo rasani wawa serata so ata rasangara kuccita debbo dum ya mi serim debbo miño walla debbo mawni awa serata la ko debbo mo desda gondo e nyaawore ma on cerata cergal gal yana tigi tan o wi wa huwa zawjatu wa sharduhu shardi mum non ko milku zawji ko jeygol gorko o ismata boggol al mar'ati debbo o qabla talaqi ko adi cergal la budda taw ko debbo mo desda gonga ha tabiti kay ko debbo ma wondo on cerata cergal gal daña do fay gonga ikon debbo ba suwata o resto sa wi a seri dum wonda ko ruytude hay hon futan asalis jogdo watun tati al qasdu kadi ko faandare taw da faandi da fibi anniya ada yetti anniya décision ma ala felli serre bida asiri don cergal tasko non kadi o cergal gal yen gonga deke wonde faman sabaga on bo bocciti lisanuhu demgal mum ila talaqi fewde cergal lam yaqa yanata alayhi makka talaqin cergal o neddo non puujido tan wi ya mi serim wina fa wiide ya hanam nokku man to ya mi serima tay ko puujido fi an anni wa anni o jotara ala dum mo jaggi fat walla debbo makko o wiita ko ceeraɗo non won inde ceeraɗo addanam ɗon ndiyam alani ɗum goɗɗo hay batte bonnata ala bonnata sabi ko inde makko e ɗum kadi bonnata hay batte wala yaqa o yanata talaqul mukrahi ceergal gorko forsaɗo say arema kono wimo ceera debbo ma walla warma fecilam min kuralam men walla mi warata sa seerani karminɗa ko mbaro on andi ko noon fote on ko dondor yanki o wi o seeri o seerani ko on seeri on nan rasan debbo walla so on joncima tan yo nangue jungo debbo makko yaade ko sabu ko forsaɗo ɗum hay batte bonne tan arrabi'u kongol sandu naya ɓurundu noon e ponno al lafdu ko kongol kutortengol e cergal ngol koɗo ma arawna aw walla ma yaɓumo ko ene daro maqamahu darotgal kongol ne seera wonko lomtoto kongol seera ha joni taw wona kongol a famide holto ummoto min al fi'li ay ummarta golle ko dartoto darde kongol taw ko ɗum gollal ɗum nin toon amma lafdu tawi ko kongol ngol fa yanqasimu angol feccio ila sarihin fewde kongol laabgol cer taw sa wukkitingol tan laaɓi cer gonga sikki saka fo ala ko cergal yani tan wa kinayatin ina toon soowore jogi noon kongol ngol ganduɗa koko soowa mi weɓata famde no wawi wooda famɗo kono wawi taw woɓɓe mbaɗa noon famde ha ɗum kadi ne huutoto to banggue cergal tan wama adahuma e ko wona kanji guiɗal tataɓal gongal nin toon taw wona kongol laabgol wona soowore hunde wonde tan mi sella kadi waɗede cergal e gattati fof
jonnon fassarihu kongol laamgol cercergol ngol ganduɗa guli ngala hen ko ma fihi lafdu talaqi koko woni e mum kongol talaq da koyngal ne waɗi laam ne waɗi gafara talaq ta ko bange pular ni serima neɗɗo so wi tan debbo mum mi serima donc ala ko ala patre hay hunde wattata namdata ke so anniya walla ko ala hay so koye gajade yani gajade gonga fof foti ngol ɗo kay tawil ala ay ɗum woni talaq o ɗo on kadi ko kongol laamgol cer tawa ala ayyi wajhin e kala yeeso kana laatingo mislu yeru ko wayno an yaɓɓuɗa ndaw wiyata anti taliqun ay an ka ceerɗo aw anti mutallaqatun walla an ka ceeraɗo fa yalzamuna waɗɗoro biha famide bi hada e ngol ɗo konngol abdalaɓe cergal yani kala hen ko mbiɗa an ka ceerɗo walla an ka ceeraɗo fooce yani tan wala yaftaqiru bom kangol ngol hatojinani ila niyyatin e fiɓanede anniya hayso anniya tawa hayso a gaajo tan wonti gonga yani tan famide joni noon wo mutlaquha konngol belli so neɗɗo wi tan ya mi seerima ko belliɗo tongani sari tongata ko wahida tan gotal wi debbo tan ya mi seerima o anniyaki ko gotal o anniyaki ko tati o wi tan komi seerima anniya ala sari artirta koye gotal don sari artirantam ko illa so wona noon an yanwiya wa anni aksara ko ɓuuri hewde e gotal sona toon kanko fiɓi anniya ko ɗiɗi o anniyi seerde ko fiɓi haw gayni o teyi o wi mi seerima ko ɗiɗi janat walla fiɓi anniya ko tati jinmi seerde ɗum o hakkude ma andi anniya kam kanko e Allah tan gandi goɗɗo anda fiɓi anniya ko tati o jogori libde kono ko konngol gotol ngol o wi yami seerima tati ɗe fof jani eyyi ɗum woni oɗo wal kinayatu sowore noon sowore nde ismani kadi ko pecce ɗiɗi waɗi ismani ko pecce ɗiɗi wahiratun ene jogui toon sowore feñje sowore nde tawande laabti ko ɗum koko soowa kono ene laabti aɗa faama ko cargal woni ɗo o muhtamilatun eko jentilta eko konngol ngol ganduɗa sa wukkitingol angol wawi wonde cergal angol wawi wasde wonde cergal ngol kaɗinen toon joni noon o wi fa zahiratu feeñgol ngol hono sowore feeñje laabtino cer nde mislu ko yeru gawli ko konngol ma mbiya debbo anti khaliyatun ay an ka jeewɗo aɗa yeewi goni hawni koy yeewi a saria wiyata ko wadde ko aɗa yeewi ga gorko aɗa yeewi ga dewgal toon tan nawtirte an ka jeewɗo i neɗɗo gonɗuɗo e joom galle mo nder suudu kay ma toon jeewetake an ka jeewɗo fami aɗa yeewi ga gorko wa bariyatun walla an ka kisniɗo aɗa hisni walla aɗa woɗɗiti way kono aɗa woɗɗiti gorko ni ɗum ni ko toon tan nawtirte ko cergal tan awa ɓokkade wa hiya ngol ɗo konngol kasarihi way kono ko hunde lamde ni fiiɗo wonno annahu ko woni fi la tuqbalu jaɓetake da'awahu nodditegol makko kan gorko o gayra dalaki wona cergal sa wini debbo ma hay sa wi he wona cergal pandi noon sa wi ala wona gon jaɓantako cergal tan wal muhtamilatu noon ko jentilta wonde ne wawi wonde cergal ne wawi wasde wonde mislu ko yeru idhabi wansarifi idhabi ya galle mum umoy ya galle mum firlito ya rutto galle mum ay ɗo ne wawi taw ko cergal ne wawi taw wona cergal kono noon neɗɗo o kam tawi tan ne yiiɗi wasde wonde cergal ko fonno wiide kam ko ya galle mon hami ara kaltiden hami ara caggituɗen ɗum hoccu bagage ma fa galle bamma hami ara caggituɗen ay ɗo kam ne laaɓi cer a serani kono yiitu bagage ma acca galle mon en kam sa ari am sarnaki tan mi ñawan mi ka seeri tan ya galle mon tan deƴƴa tan wala hoto galle mon min de kam mi sikkami tan ɗum ko cergal tan wala famide ene moƴƴi kam jomum so tawi wona cergal fandi yo laɓɓin ha laaɓa ya galle mon hami ara kaltiden hami ara caggituɗen ay ɗo joni yaadu ndu a waɗindu a yowitindu e dow hami ara caggituɗen kono ƴettu bagage acca ƴaltu gallam yaltu gallam kay ɗum ko cergal saka human binne so windani sinno boom ko gando jannguɗo ha andi ne wawi taw ne fiɓɓi to ɓerde mum wona cergal o yatuna hami ara hayso wukkitani ɗum o fiɓi e nder ɓerde he ɗum kam ne wawi sellude kono human binne janggani anda hay hunde on so widde ƴettu bagage ma yaltu gallam ɗum kay ko cergal tan wawata wonde cergal tan wawata wonde e faamu meɗen inchallah ma won ñawore wona o wi kadi wa adadihi wi fala tuqbalu
majiri idhabi wan sarifi ay fi fatuqbal jabe da'wahu noddugal makko fi nafihi riwde so tay hoddirama wi acca yabtugal ya o so wi alhan faanda jargal sariya jabi wa adadihi limde dum walla wa adadihi limde kadi ko dum jargal say awi ko bimi yo ya galle mabbe ko wona jargal pandimi sariya jabi ko jargal pandimi sariya jabi wala hen ko noddi sariya jabani ganga mi da tan ko ya acca umo ya yabtugal tay pandida hen biida ko cargal pandida hen sare jabi gonga biida ko na cargal pandida hen sare jabi joni non fa iza da'a so nodditima annahu no kanko arada talaga wa anni ko cargal fal mashhur ko lolli annahu yakunu talagan o istay o fandima ko wi on ko ya o fandima hen ko cargal dum o wi ko dum won ko fandi ko kongol burgol lollude tigirigi ngol wi ko woni cargal ndake wadde en gandi kongol gongol ni ton ngol ngel ala dole be yewol ala wona cargal ko ma biya tan yana sir an pami don o wi non wa amma so tawi ko ma yabumu ko darato maga nad lafzi kongol darato darargal lafzi hono kongol fa anwa on ko sawtu anwa on ko sifaji kewdi ne godi abi lomto kongol minha ina jayahin al isharatu jofandi al mufhimatu fammindu wa hiya nondun jofandi non mu'tabaratun andu teske min al akhrasi mumu andu teske to bangi mumu fi talaq to bangi cergal o wi ko nande joni mumu so mo yidi ser deb mako am way loggondirde pedeli mako didi joforde o loggondira o jofo debbo o wiya walla o jofo hore mako wiya o jofo o wiya min an o jofo debbo o loggondire pedeli di o taja o taji o yo debbo o yo ya wala seri est-ce que ay mumu so wini den famni de fam ndeke annane kadi an jom demgal o bawdo halde o a lubbima ko demgal mumu a serdi debma yani tabi jiido fo ni dum on kala salgal en dum don gollon ko gollal madda andi jofa andi ko gollal kono gollal ngal ne darto darnde kongol gonga fam ko non ni kadi o wi won minha ina hen kadi وهي معتبرة من الأخلاق ومنها أن جاء درتو قلل درتو درتو كونغول كتابة الطلاق ويند دي شرقل أفهم من القادر عمر ده كتن على النطق إحال فإن كتب سو ويندي الكتاب باتاك بالطلاق شرقل وهو تاي كان كندا ويندر لعازم أم فلتي وعدا ست سك على الطلاق شرقل وقع يمين عليه مكو ما كتبه كو ويندي كو دون jom hocci kudul mum faye kay ne winda o wi kanko samba o seri deb mako bete do kumba o windi kay to ha tinni tay ambo felliti law gayni windunde tan hay goto ala suude kanko tan goto cergal yoni donc on ha boy cergal yoni bila yahan taw do windata ambo felliti do no ay satisfi no bindol gol so goddo ari timi hen wona ko sam seri dem seri kum ngam ngana ko hala wondo ko jungo go haali ko na timi hen fu hala mo felliti ko cero o windi de gayni windu tan has kanko tan goto der suudu makko cergal yon famide o wi non wala agada so tay hoddirama mbiden wa in kataba ko tay o windi batake o kon non ko ghayra azimin o wana pellitdo serde falahuna wodene bo radduhu ruttude batake o malam yablughil mar'ata don be letter o yettaki debbo fa yalzamuhu sako waddo o wi o hocci kudul makko wone windude min samba min seri kubba Allah makam ser min ser Allah makam ser mo dengi o windi kay to ha gayni wade ndar ambolon makko o takki ha fi min ser Allah makam ser o totti goddo yo nawan debbo tagal mo nimso deggo abbi debbo abbi nelado o hepti kay makko sagal hayti yande hayti yande baade yetto yaaki debbo kono so welsinima ha naati judde debbo tan yen eske ya suura sargal yani kadi haji famide jokku ya wo wisre hoddirama tan letoro yettima debbo o tan sargal ngal yanat eske wa amma non so tawi hoddirama ko dangi letoro yetto yaaki on saha o mo jabani walaw agada talaga walaw agada tawi o fibi addalaga cergal be galbihi e bernde makko jaziman ambo tanyori ambo felliti min ghayri taraddudin ko alda e dengue fa fi wubu'i woni e jangol addalaga cergal alayhi e majjum famide
بمجرد اتيل برد ذلك دوم روايتان كبروا دي كبرام نعم ندو بيبدو در درم تان وفيبي وسيري دب ماكو نعم وفيبي مو فيلتي كون دمغال ماكو حالاي غونغا كون نون مو فيلتي مي سيري دبو اسكي كونغو ديدي كالا من كونغول وي ciargal yani نعم on kongol wi ciargal yanani اسكي on kongol didi fokalam نعم sabu ciargal en jangino hen jeya hen lafzu غونغا jon lafzu ala do kongol ala ala deke wadde na wawi wasde yande anni o bol tan sabu ne jeya e caldi ciargal en ka dum kongol نعم labgol walla kongol ciowangol نعم kon anni kay kongol ala kon dum fa wonde non won wiibe so anni yorima non ciargal yani اسكي deke neddo yo rento dum majjide ana ngata woddo okay وي ولا يجوز دغاكي ان يتزوج الرجل ده غوركو رسات دبو ان يتزوج الرجل ده غوركو رسات امراه دبو نعم ليحلها هو دكتنا دبو او لمن طلقها ونن اون غوركو تشيرنو دو مسلاتن تشيرلتي تيغي تا كادي سو ودي نون ولا يحلها دكتنتا دبو او ذلك دوم نعم ويفسخ انغال فيرته قبل البناء كو ادي نا ديغو مابbe وبعد تاغال نا ديغو تيغي غوركو سيري دبوم لومبي نعم تشيرلتي نعم debante be shiri ndesan ni yurmi ni be danji sukabe wala be danjante buri yurmnaade fokus be danji gonga goto goddo tan yurmo wiya kanyum resa debbo tan hay so yontere wotere seera debbo bele hotana jom gallum sabe yurmade dum na harmi est ce hay so seri o resi debbo seri handa o buri harmude est ce yalla suuda dagota ko holno dagorto gardo res debbo o taw resiri ko sabo Allah naam ko oye anni yo darasar ne kam dum andi hamayde gonga ay sagal to no maaya naam walla o seera on sahane dago o hotana oya est ce ay kon non biido no rasa debbo tan pour no walla ne yurmini ha walla be habe kawrita dum dattinta okay woni tan ko do wonno gal don dewgal tay tan famama ko dum humuren debbo gal firtere ko yindo joftinde hay caggal do joftinde hay so caggal ne be naddi gal daajete est ce gal mo jani joni non wa in fusikha so gal firtama بعده caggal be naddi falahu na wodan debbo o al musamma ko innano ko so hoddirama o debbo mo humani joni o be birnu dima naam sharia timi deke ko o anniya bondo waaji o jogi o firti dewgal ngal o heba tangi makko hatima ko debbo heba tangi makko famide naam est ce que andi wan non timi fami o wi o man dallaga on bo seri imraatu debbo mum salasan laabi tati so debbo gorko seri debbo mum ceral tati lam tahilla o daktanta ko lahu wonen dembo be milkin an ƴewata waktode mo heddi gaddi woɗɗoyde so waɗi hen mbawi dara ɗo so jiɗi eyi so jiɗi nder ɗen ɗo allahumma salli ala sayyidina ko gasi de ko gasi jokkiti eyi o wi oman ɗallaga on mo seeri imra'ata ko joom suudu mo salasan ceral tati lam tahilla lahu debbo o daktanta ko bi milkina jeyal wala nikahin wona dewgal hatta tankiha debbo o resa zawjan gorko ghayrahu mo wona kanko masalan joni gorko dimo o ko miskino o ala ko resiri debbo dimo o resoyi debbo korɗo o seeri on ceral tati ande hakkude maɓɓe harmi ko dewgal wonno o resoyino korɗo janam o seeri on ceral tati wona walla yo harmini on ko ceral tati limete joni noon ko debbo makko wonno o itti haalisi makko o sotti korɗo o caggal hanti ko debbo makko wonno o seeri labde hakkude maɓɓe lumbi o wiya joni yo rewe coddi lawol gongol o sotta korɗo o beela wonta korɗo makko hay so soodi dagotako natti wonde debbo makko te o wawa wonde ko hono watam hay so sottimo o rokkamo gorko goɗɗo reso yembo ha seera so arte makko so yiɗi o hutoro hay ɗo gandire ni non so debbo labtete labudde gorko goɗɗo bilo ɗum eyyi ko noon neɗɗo kadi so wi harmini debbo mum haram o kadi ko ɗum kadi jaggata eyyi joni woɓɓe goɗɗo wiya joni wiya debbo makko joni o wiya ya mi seerima ay ko gotal tan iwi heddima ɗiɗi so wi noon mi seerima gotal yani no foti heddo to o wi mi harmi o watti hen kadi mi harminima ɗiɗi keddino ɗi jeehi hay so hoddirama meeɗa serde mum tan ya mi harminima tati ɗe fof jeehi lawol goto eyyi so tawi kadi hoddirama mo serno debbo o ceral ɗiɗi no foti heddo to gotal o wi debbo o ya mi seerima ngal on tata ɓiwal ngal mi harminima ay mi harminima ala place ala place ay mi harmini tawi ko timmi tawi ko timmi yalla suudan tawi ko timmi eyyi ko noon ni kadi gorko so tawi seeri debbo mum cergal gotal
walla ɓe ceeri ceral ɗiɗi wacci debbo gorko goɗɗo resoyi ɗum walla worɓe heewɓe resoyi ɗum caggal mum ummiti toon kadi ɓe garti ɓe kawriti hay ceral ɗiɗi ɗin ɗiɗo serno debbo ɗe ɓooyɗo ɗe aɗen ɗum padi ha joni ijam so séri gotol tan yantore ko ɗiɗi ɓooyɗo ɗe ha joni debbo yi law yalla suuɗen la seydi Mamadou Sadji ko noon tigui jarama no feewi ceerno Hammat Diallo jarama kadi bandiraɓe heeɗiyankoɓe yewtere men andu diine ma e jamma hande o en nani machallah e nde ɗo yewtere wonde fayida sanne faamu kewɗo heɓama hen ɗum noon ceerno jarama sanne en jettide nanggal heeɗiyankoɓe kala en jarniɓe ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe joni joni garan en namde diine garannoɗen e ñalawma hande o محمدا تبعد ما تفناجي على ربنا يتيجني في الأزل قدر دباس لدن الجمل كساج جمل الفكوي فدور ربنا ربي الدبل بنلمم جملور ما دن سنبمم في والإضاف جممم كوي قدر ربنا سبحان ذي العرش العظيم جنبين دباو يا رحيم سنبين جياب ما كريم دوما مالي يا ربنا جول الدواء من دوم ودن على الرسول برد من كسننا من لندن آلا وصحبا جمسنا non tigi jarama karallo men Abou Thiam maccuɗo haaju muɗum no ceerno en garat e namdi diine ɗen ceerno gon oɗo namdi e nder yewtere nde joofima ko way noon oɗo namdi o wi so ƴeekiraɗo séri debbo miñum walla debbo mawnum beele ngal ceergal ene yana walla yanata ɗum kam yalti e darsu he yalti kay yanata eyi seeɗata ko gorko desɗo o seeɗata nam taw kanko gorko o noon ko kellifaɗo nam ambo selli anani de hayso noon ko maccuɗo hayso maccuɗo gonɗo e kalifani taw tan ko kellifaɗo kanko jogui cargal makko nam cukalel tokosel en mbi cargal mum jaɓetaki gonga neɗɗo ɗayiɗo cargal mum jaɓetaki gonga wona ni mbiɗen amma ko heddi ko kay walla noon kanko gorko o o tampina debbo o o lora ɗum o lefta ɗum ɓe jaaha ñawore hakim ɗaadi ne wawi itta dewgal ɗum hande ko sharia ne itta dewgal kono sa waɗani kala ko wona lahal yeeso ko wona cammeje juuɗe nde waɗɗi debbo suuɗi ɗum foof sono yalta tan ko sammere junngo tan e lahal yeeso ngal joni no foti ko ɓornade comci gila dande nde ha memoye leydi gila mbiyannoma ɗo e balaɓe ɗe tan ha memoye leydi wutte ko noon foti on ɗona o haddo wudere makko tiggare jeeyi ko suddude hoore nde sudda dande nde ɗum tiggare jeeyi kono tiggare wiyede yo ya ko junngo ɗum ko wutte o foti yaade ha toon tiggare noon so yanti hen walliti kono gotta juuɗe ma wutte dow ga tiggare nafata hen debbo sabu nder ko cujjata aɗa ummo aɗa ummito ko tiggare ne mande ummo ɗon e deke furti kamɓe rewɓe waɗoɓe noon ɓe koɓe yeebiɓe koye maɓɓe moƴƴani sabu en leymo wiya lakin lada kashfin li sadrin aw sha'r tuidu men da ko fil waqtil mugar debbo sono juula so becce makko jalti walla korle juuɗe makko jalti walla korle koyɗe makko jalti yo fillo julde makko te waktu ɓennani yo fillo eyyi ɗum noon ko danger mawɗo ɓe ponno kam hayso hoddirama kam aduna fooliɓe joguino comci daɓɓi kam yoɓe jogo comci juuɗɗi taw ko juulduɗi kam joom sono juula kam ɓorno comci timmuɗi ɗi kam ha timma ha moƴƴa juula so gayni noon waɗoyo ko yiɗi wadde sinon sago wonno taw kanji tan batte kono ɗum fof so joom ronki ɗum kam tawde a nannama saɗa juula awra ma ko ɓandu ma fof foti ko suurade ndeke ñoot comci ɗi ganduɗa juuɗo mum hen ko juutɗe so julde yonti ɓornoɗa kam ha mbayano julde nde sellirta ni juula ha gayna sa caggal julde a gasi noon mbaɗoya ko jiɗɗa yalla suura tigui noon tigui jarama ceerno ngal ɗo namdal immori ko toon to Thiés o wi ko on debbo je bitik joni noon ko damal bitik ɗo ɗo medda ɗo ko ɗon o juulata ko ɗon jotto omo wirda beele ko noon pour wade walla wona noon pour wade ndeni hawni kam debbo ko jeewa bitik juula e bedda so tawi ene laaɓi de wawi kono kam ene yottoriɗi kam ɗo juulaɗo kam tawi ene laaɓi ko dingiral lamgal yimɓe peldata yeeso makko somo juula kam moƴƴi tan ko udde bitik makko gorko e debbo foof jomum sono juula kam gorko kam fof yar jama tawi gantu ala so gantu ne woodi kam yo uddu bitik makko
on saha o juula ha o gasna on saha uddita nam non kam ɓurɗen famde inchallah tigi non tigi jarama ceerno namdal ngal ɗon oɗo wi ko debbo so rokkama dépense Allah waɗi ko rokka ko ɓurti dépense o ɓurti ko noon o nawtanani joomum o ñaami ɗum holko chéri wiye ɗum ko ɗum namdi so rokkama tawi ko nunɗal tawi ambo nunɗi so rokkama so heddima o duggi ha moƴƴi yo artiri gorko o ne wawi yafademo nam o rendina woda ko hocci hen taw kam koye gorko kam pamodiri nam woni boni noon ko o rokke dépasse o kuppa hen kono haɗa dépasse o taw yolde mum ne daro ɗum kam moƴƴani harmi kono so waɗi peeje makko e peccorde makko omo jogui client ñeɓe wawa ustandemo omo jogui mati ha woda ko siri hen ceɗɗe wawi moftude pour janggo e jaam hawnaki kadi gorko hoore mum woda no wayi o watta e gal e dépasse ñaam ɗum kam no moƴƴi hammade eyyi so rokkama tan ala kulle dépasse kala ko wawi heddade kam ne moƴƴi kam o wasa humpinde joom galle makko walla kam somo moftani somo kuppa ɗon mofta artata kadi koye galle taw nafoore artata koye galle eyyi fodde ko sirata hen ko lorata dépasse galle o kadi so heɓoyi kadi hayso koye ɓandu makko watti gorko o ne yiito hen hoore mum sabi arma gorko o ne wi ceerno paɗa taw ko hen de dépassé ko hen tan dañmi ñaltidimi dañmi hen paɗe joni mi yafimama paɗe taw han ɗin sifaji kam faamu men ɗum kam basi ala hen kono nokkitade tan nokka hen tan ha yolde daro ne loro yimɓeɓe ne waɗa e hajuji mum goɗɗi ɗum kam dagani inchallah tigi non tigi jarama ceerno nanama famama tigi rigui ceerno ngal ɗo namdal karalla hollidi ko hojma teri kettoɗen namdal gotal heddi kanko oɗo o namdi o wi ko beele debbo so jandi jamma so woni ina looto beele ene wawi loddade joom galle muɗum e darde wotere walla ala ko ɗum namdi kañum debbo e gorko mum eyyi gorko mum eyyi nene men Aisha radiyallahu anha o haali koy kanko ina laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam aɓe ndendanno nokku goto ɓe loototo kamɓe ɗiɗo juuɗe mabɓe ne lutodira e siwo he walla e pan he kono noon hay goto yiyanta goɗɗo o ni nene Aisha haali hadis celluɗo jomum yo haddito suura awra mum gorko suura awra mum ɓe ndenda pan goto aɓe looto basi ala hen kono ɓortade ha laaɓa sherɓe aɓe loddo ɗum kam moƴƴani eyyi gonga ni ene dagui debbo e gorko kam so ndesodiri ne dagui goto foof yiyana goɗɗo o ono dagui toon kay dagui kono noon yooɗani nene Aissata kam wi ko min e Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam amin dendanno nokkoyel gotel ndiyam juuɗe amen ne lutodira ɓe nan o juuɗe mum ono yaltina juuɗe mum kono mi yiyantamo kanko yiyantako ande ko so pelti mbaɗa noon ko jomumen cuuro hadis o kanko noon lilni wonko daggoto taw hanani waɗe inchallah tigi non tigi jarama ceerno Hammadou Diallo jarama kadi ɓen heeɗiyankoɓe saftirde men Daka FM mo capanɗe jeenayyi e toɓɓere jeenayyi en jetti dendagal bandiraɓe kala en jetti karalla men Abou Thiam maccuɗo haaju muɗum dendagal heeɗiyankoɓe yewtere men andu diine ma kamɓe kala en jettiɓe enen jarni e lewɗe men lowre hande lowre nde ganduɗa ko yanje lowre mawde nde ganduɗa dendagal on debbo desaɗo on gorko desɗo en footi ɗum famde en footi ɗum kadi nande wawa hutorade wawa kadi famde ɗum wawa kadi rentade ko foti rentede hen ko noon jetti denndangal bandiraɓe kala toon en jarni hoɗi majji ko gasi ha laaɓi ujjude ɓoggol heƴata denndangal kadi yeeɓiyankoɓe ɓe ganduɗa ko ayaw men mo Nangue TV kamɓe kala en jettiɓe en jarnima hano hannirta niyete noon ceerno weltare waɗi e jamma hannde o holko mbawta waynirade bandiraɓe julɓe e jamma hannde o en calmini julɓe en calminima en jettiɓe kadi e kettogol mabɓe he en mbiyaɓe tan ɓe mbattu hakkillaji no feewi ceergal nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam abgadul halali indallahi talaq gueɗe daguiɗe ko ɓuuri añede gueɗe daguiɗe ko ceergal ceergal ne dagui kono ko hunde añade saabi won hadis goɗɗo wiyata anda ko yahtaju minhu al arshi danki al arshi kini dimbo deke yimɓe yo mbattu hakkille e dewle ɗe no feewi ceergal wona fijir an gorko sa wi a seeri debbo ma ko basal gaddanɗa hoore ma saabu a wawa joɗade kadi ala debbo ma wat jawdi ma kadi gaddoya goɗɗo so addi goɗɗo ne wawi on ɓuura jasde oɗo on kadi so ari goppa ɗum kadi so ɓooyi a nattat dañde debbo dokkoɗa ɗo deke noon so yimɓe desodiri caɗele bawɗo wonde hen foof nafoore dewgal ngal ɓuuri caɗele ɗe eyi jomum kam yo lajju hen tan tawi wonno wayi adda goɗɗo kadi fawa hen adda goɗɗo kadi fawa hen Allah wonde moƴƴi kono umma tan ceera debbo tan keddoɗa ɓol
walla debbo e hoore mum tan wiya gorko mum tan hokkam dadam taw wonto haqqille makko woni to wonoyi wonto woccoyi ɗum kadi fof ko funtude hoore makko eyyi kanko yo so resama yo tinno kanko ne kadi o muña sabi soɓe muñi ko hen Allah hokkata ɓesgu min dañi hen ɓesgu maɓɓe kono so muñal Allah ala ko gasata heɓante inna Allah ma as-sabirin Allah wondi koye muñɓe eyyi sa muñi tan a heɓat sago ma kono kala mbo ala muñal nala sa sallam kadi wonto wi Allah yiɗa gorko loɓɓo loɓɓondu o yiɗa debbo loɓɓo loɓɓondu matawde nelaɗo Allah wi noon Allah yiɗa gorko kewɗo ceerle debbo fof mbo yi jontaɗo o resa balɗiɗo ɓe ceerle debbo fof mbo yi kadi o seera debbo fof mbo yiɗi o resa o seera ni tan woniri on Allah añat ɗum Allah yiɗa on ko noon kadi debbo mo ganduɗa resa tan e seere resa tan e seere resa taw kañum tan yaltata dewle hen on kadi Allah yiɗa ɗum saabi on ɗon debbo kala gorko jontaɗo o yiɗi ko humpitade ɗum gorko on kadi kala debbo jontaɗo yiɗi ko humpitade waɗi ni Allah yiɗa ɗum Allah yiɗa ɗum sa resama wakkilo nanga e dewgal ma cergal noon e dagui so tawi loro waɗi noon tawama ko ma ceerton dagui ceerton sabi Allah ne haali o wi caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqawmin yatafakkarun ne jaay kawisaji Allah nde Allah tagani mon rewɓe umorde mon sabi gorko e debbo ndendata ndesodira ɓe jibbini kadi gorko e debbo ɓen kadi jaaha ndesodira e on o waɗi hakkunde debbo e gorko o mawaddatan wa rahmatan giɗgol e jurumndiru gorko o yurmoto debbo o yiɗa debbo o debbo o yiɗa gorko o yurma ɗum an gorko o debbo o lomtanima ko nene ma o lomtanima ko nene ma heedanma fof defantuma ñamintuma wufantuma wona o lomti ɗon ha gasi lutti kadi woni kadi joom suudu ma ɗum ko ɓeydi hen debbo on kadi bamum wurno ɗum ñamminana yarna holtina on joni noon bammakko ummima ɗon gorko ari waɗi dendagal ko baba waɗanno won kadi ko heɓata e gorko he ko heɓatan ko baba hen ɓiɓɓe heɓoto deke noon ko hunde wande fayida no fewi ha hen goto moƴƴata ga goɗɗo o Allah kadi wino hunna libasun lakum antum libasun lahunna rewɓe ɓe ko comci mon ononne kadi kon comci maɓɓe neɗɗo kala ko yooɗi so ala comci o natti yolde deke noon gorko kala ko timmuɗa sa yiɗi gona ganko sa yiɗi gona gallo sa yiɗi gona lamɗo ma jogoɗa debbo nde timma debbo ne kadi sa ala gorko a timmani ala hurum ko suudu nde ala bafal nde goto fof so heeɓi dewgal mum yo nanggo hen ha tiiɗa jafo ɗum Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jarama no fewi ceerno Hammat Diallo bandiraɓe